Assalamu aleykum, banndiraaɓe fulɓe, jam waali e mon kala pullo ɗo woni. So pullo ardoyi ma, jam waali e ma. Vraiment ko yettere Allah. Hannde ko argol on waɗde présenté dessin o comci. So pullo ardo, ɓooyno on haalande mboɗo e golle. Mais ko yettere Allah. Vraiment dessin o yalti. Ɗo no photo no yaltiri ni ko yette jaawɓe. Mais ma après mi koloy mbo yeeso ga fa mbaawa yiide fof. Donc vraiment on calminaama. Maa ngi ziar ñëpp, maa ngi ziar ñëpp gars yi. Ñëw naa pour présenter leen sama dessin. Sama dessin propre, maanaam sama yére. Képp ku bëgg a jënd nag, mun nga dugg ci sama page, ci profil bi, dangay gis foofu sama numéro. Hola todos mis seguidores. Hoy vengo os presentar mi diseño de ropa. Hace mucho tiempo que estaba diciendo que estaba en eso, estaba en proceso. O sea, quería crear una marca de ropa que sea mía. Pues ya tengo el diseño. Por eso hoy vengo a daros la noticia, la buena noticia. Para mí, yo siempre digo, no estoy en redes sociales para hacerme millonario. Lo que más me ha motivado de hacer eso es mi cultura, mi etnia, sobre todo discriminación que está recibiendo mi etnia. Gracias a eso, me ha empujado de hacer eso. Es un orgullo para mí. Es un orgullo. O sea, para mí lo más importante, nuestro principio, nuestros valores. ¿Cuáles nuestros valores? Yo lucho día a día por eso. Y hay que trabajar duro. Necesita mucho sacrificio para llegar lejos. El dinero ayuda. El dinero manda. Pero también hay otra cosa mucho más importante que el dinero para mí. Nuestros valores. Banndiraaɓe fulɓe, maanaam golle njokkumi ɗe, mi ƴeewaani heen dañde kaalis. Tawi no ko kaalis daña ɗaɓɓannoomi heen. Banndiraaɓe, mi yii noon tan no mi woppi, ɓay fayda so mi waɗi, mi yiyta bénéfice. Mais ko addi haa mboɗo haro, mboɗo waɗa ɗum ɗo, fii leñol ngol. Banndiraaɓe, ko fii leñol ngol. Banndiraaɓe, hoko addi yi'a duuɓi yeeso, maanaam Siin, ɓe mbaɗa dominer monde o, aduna. Ko ɓe nganndu ko'e maɓɓe, ɓe njokki golle. Donc, fii ngitten oɗo discrimination mbo fulɓe mbatte ñande fof ñande. Sababu tan ko a pullo, so a yi'iyaama aɗa ɗaɓɓa kayitaaji, lamndeteɗaa ko yo a addu e maanaam seedeeji, hoko e leydi he njeyɗa. Banndiraaɓe, ɓe kaɓortaake haala, toujours mboɗo yi'a on ko ɗum ɗo. Kadi nak ligge. Ligge no waɗi fayda, banndiraaɓe, paamon ɗum. Hare am jemma e ñalawma nde ko ɗum. Wonaa kaalis o min ndaarmi. Ko valeur ɓiɗɗo pullo jogii ko. Valeur men o woni ko paalaami yi'i e aduna he. Ɗum woni ko kaɓanteemi ko. Taw mi wa'i noona o Amadou Ba pullo mbo Cameroun. Entreprise ji keewɗi ino njeya Cameroun, ko kanko woni patron. Te ɓe ngannda, aɗa anndi woodi joomaaɓe kaalis e leñol haa keewi, mais kamɓe ko jawdi ni ndaari, ɓe ndaaraani valeur leñol ngol. Awa ko ɗum woni hare so pullo ardo. Min mi hennaani yeeso affaire jawdi. Ko leñol ngol d'abord adi. Ina waɗi fayda ngannden hoko woni valeur men. Min ko ɗum woni hare am nde. Ɗum noon banndiraaɓe, mbiimi on, mi noon ɗo, Bolsoji ɗi nde jaltuno, mbimi worɓe mboɗo ara. Ma mi nakku photo o yeeso, après on jiyat, waɗi pantalon ji. Bandiraɓe, kala ko jiɗɗo, kala ko jiɗɗo ino woodi. Donc, vraiment, ko yettere Allah. Mboɗo sikki kala ɓiɗɗo pullo hande foti yettude Allah. So yii ɗum ɗo, surtout nak enen ɓiɓɓe fulɓe Fuladu naaɓe. Bandiraɓe, yewtere waggol sensibilisation ino moƴƴi, mais no yaadu e golle. Sinon han, is muy facile goɗɗo yalta yama an holko mbaɗɗa. Min ɗum addi lawdindinmi golle ɗe e haalde nde. Ina waɗi fayda noon, mais jokken golle. No bandiraɓe, on calminama, on juurama. Ha yeeso ko laawol. Toujours mboɗo yiya on perfil am ɗo, o naati on, on jiyat numéro téléphone so pullo arɗo. So on noddayi kam, mi notaaki, gacca noon ka WhatsApp. Ɗum noon, yo jam ñallu e men. Ha yeeso ko laawol. Golle tan.